بالله من الشيطان الرجيم فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله جل وعلا فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين. النبي موسى دلنا مع فرعون بملأ بمعه جماعة بدل معه بدل تدوغو بيئة مويو كونو أودني من كودي كاي آية أودني من كفوف فما نحن لك بمؤمنين إلا أتاك من إلا أتاك من دون بما دون كدي الله سيدي فأرسلنا عليهم الطوفان دون كدي جوتا كم سي من دين دو ما كدي الطوفان يمتار تودا من جنگي نو كينيا daga yadda asawe ha asawe seniɗo wi min dani min yoftiɗo maɓɓe kadi ndiyam tarotoɗam en jangino daga asawe ha asawe to ɗon ɗo ɓe jankini ɓe wiyata annabi Musa to ɗi a tori Allah yitti ɗum ka fo min nuɗɗinan Allah seniɗo waɗi ɗon go ndiyam go itti ndiyam go Allah waɗi asama darni e toɓugo umri leddi bo ɓemni ndiyam waɗi naage fettini nden ɗum waɗi ɗum fuɗi hungoji boɗɗi masin ɓe mbi'a asee ko ikkulanno ɗo ɗum kayre anda du ɓaawo lewru ni ɓe lorti ha ɗo gendal maɓɓe bana naane kadi bo Allah seniɗo lorni dow maɓɓe fahinta waddani ɓe aljarada baɓɓatti kayum bo ñaami hawre maɓɓe timmi ɓe dullino ɓe ngaɗa kadi bo ɓe yankini fahin ɗon bo daga asawe ha asawe fahinta ɓe wi ɓe nuɗɗinan ɗon go Allah seniɗo yitti ɗum kanjum go ɓe jooɗi lewru ɓe lorti ɗo keferaku maɓɓe banane ɓaawo ɗon Allah seniɗo yofti algummala tenɗi go bo wala ko ɗi gaɗayi ɓe ɗum tokki ɗon bo ɗum torri ɓe fahinta ɗum ɗo ñaama ayo maɓɓe ko luttino go bo ha timmi kay bo daga asawe ha asawe fahin ɗon bo fahinta ɓe lori ɓe yankini ɓaawo ɗon annabi Musa tori Allah seniɗo itti ɗum daga ɓaawo man lewru ɓe lorti kadi dow keferaku maɓɓe bana naane nden Allah seniɗo ruwon dafadi'a ha deyde komin tokkini komin yofti dow maɓɓe nde annabi Musa torani ɓe kaldo ɗum kadi bo dafadi'a ɓe paaɓi famalat buyutahum wa ta'amahum paaɓi godi ngari ɗi keewi cuuɗi maɓɓe ɓe ñamdu maɓɓe fuu goɗɗo jooɗa ha ñaama famru yana ɗum nder suuɗi goɗo jooɗi nder paaɓi goo dafadi'a ɗo jam'u gotel man wiye difda ka dirham ɓe darahim ɗon go paaɓi go kanji bo ɗi ngari ɗi hebbini famala buyutahum wa ta'amahum ɗi ngari ɗi kebbini cuuɗi maɓɓe ɓe ñamduji maɓɓe fuu wa kana alwahidu minhum yajlisu fi dafade ila ragabatihi goto laatake ɗo jooɗi nder paaɓi ha yotta dande maako paaɓi on ɗo heewi ɗon fuu ha yotti dande eyi ɗuɗo mi famru ko nga wala ñiye ha nder jiima ka welayi e noon jotta ka nder maaji on oɗo jooɗi ɗo kadi a andi torra kam tata jamu kadi wawi himmani atakallama dafdahu fi fami goɗɗo ŋaɓɓita hunduko ha wolwa faamu diwa nasta nder hunduko man wa kana yamdahu budurahum wa yudfi'u niranahum paaɓi goo laatake noon keewa nder payanɗe maɓɓe haa ɓe ngaɗa payanɗe haa ɓe ndefa paaɓi goo nasta keewa ɗon ɓe
ɓe kuɓɓa yiite haa ɓe defa paami go nasta keewa haa kuɓɓirde go haa ñifa yiite wa kana ahaduhum yattaji'u fayarkubuhu dirdahu fayakunu alayhi elkana goɗɗo wara waalo haa o siwta jotta kam paami wara heewa dow maako ɗiɗo waƴotiri hatta la yastati woni angari ba ila siggil akari haa o laata jotta ka o wawata firlitago ha wutuɗi wondu fu paami wondotaare ɗo hanjiya fu haa o waalima warada anna dafadiya kana bariya kongol wari paami man ɗo laatake ɗum paami ɗiɗande on daga arande kam paami man nder ladde on ɗi gonino ɗi andano wonugo nder ndiyam falamma arsala allahu sami'an wa ta'a nde allah deni paami go yoftiɗi dow maɓɓe ɗi nanani allah ɗi ɗowtake fa ju'idat turgi nafsaha fi lbuduri wa hiya tabi paami go fuɗɗi payanɗe ɗo maymo fuu ɗi diwan ɗi nasta nder payanɗe go be hoore maji wa fitta nuri nden nden ha huɓɓirde fuu ɗi nastat ha ɗi ñifa yiite wa hiya tafuru fa asabaha allahu bi husni da'atiha bi maddil ma'i sey allah seni ɗo warjiri paami go be woɗugo ɗowtaare maji be peewol ndiyam kadi fasarat min hiniha taskurul ma paami go laati daga man kadi ɗiɗo jooɗo ha maayo kadi amma ko artino kam ha nder ladde non noon ɗi gonino ɗon man ɗo a yiya ɗowtaare ndaɗi nde ɗi ɗowte goni sey ɗi garjama banni summa dajju wa sakaw ila li musa ɓoti ɓaawa ɗon ɓe mbooki ɓe yankinani annabi musa ɓe sikkani ɗum wa qalu irhamna hadihi lmarra ɓe mbiyata annabi musa useni en ɗumin siɗande nde kam fama bagiya illa an natuba wala naudu bada ma gamat alayhim sabata ayami ɓe mbi jotta kam useni hinnumin siɗande nde jotta ka wala ko ɗuttini koyena min tuuba tan min meetata lortugo jotta ka ha ko min gonino dow majum ma gamat alayhim sabata ayamin hawtade fof kuuje goo paami go jooɗino dow maɓɓe fayinta ñalde joweeɗiɗi bana ko artino ko waɗata go mina sabti ila sabti daga yande asawe ha yande asawe yaani on ɓe ɗo gondi ɓe paami man bana ni fama yastabuna min biirin wala naharin illa wajaduhu to ɗon go fada allaha musa fakasafa allahu an nde ɓe waɗi banni go sey annabi musa alayhi salatu wassalam tori allah kadi allah huncani ɓe paami go fakasafa allahu anhum dhalik wastamarru saharan fi afiyatin summa adu bana nini ɓaalaɗo maɓɓe goni ɓaawo ɗon ɓe jooɗi fahinta lewru ɗo kam fu ɓe ɗon nder kisdam ɓe ɗon ɗuɗɗini ɓaawo lewru go kadi bo ɓe lorti fahinta ha yeddugo allah bana nane allah ceniɗo wi waddama kadi bo min jofti ƴiƴam fi mbiya himɓeɗi ndiyele maɓɓe e mbi ayaje ko allah seniɗo ɗo jarribiraɓe be majum waddam ay wa kana ahmar khalisa ƴiƴam man laatake ƴiƴam ba noon ne ƴiƴam wayi ni ndaɗam waɗa jam soy fasaran miyahuhum kullu hadama ndiyale maɓɓe fof warti ɗum ƴiƴam o ndiyam to ɗimtinkejo o ndiyam ɗiɗa warti ɗam ƴiƴam tan ha nokkure no waɗi ɗam fof fama yastaguna min biirin wala naharin illa wajaduhu dama ɓe ɗaɓɓititta yarugo ha ɓurdu malla sofon koye nato ɓe ñadi ndiyam man ni ɓe tawa ɗum ƴiƴam fa ajhadahum atasu jiddan ha ɗon ka wari torriɓe no fanti hatta anna alkibtiyata taati min mar'ati min bani israila fatakunu laha isqini min ma'iki ha debbo gibtinkejo o wara o tawa debbo israilinkejo o wiya mo useni yarnam ha ndiyam ma wato ɗo ka salori mo fatasubbu laha min irbatiha fayahulu fil ina'i dama debbo israilinkejo to hooyi fayande muɗum faccani gibɗinkejo ndiyam ni faccugo ni ɗam wayta ɗam warta ɗam ƴiƴam yake oɗo facca bo ndaɗam ndiyam on ɗon banni man ɗo ɓe ɗon ɗoogi ɗo banni hatta kana ɗum iddiyatu takunu lil israiliyati ij'alihi fi fiiki summa majjihi fi fiya ha ɓaawo ɗon debbo gibtinkejo wiya debbo israilinkejo wooɓu ndiyam man to ɗon nder hunduko ma a tutana am nder hunduko am ha mi heɓa mi moɗa to waɗi noon man kam noyi ko hatta ɗum wayemtirgo bana nane kadi fata hujuhu fi fiha ma
debbo israilin kejo o woɓa ndiyam go ha hunduko maako kam ndaɗam ɗum ndiyam on wa ida majjathu fi fiha saradama to o tuuti ndiyam go ha nder hunduko debbo ibtinkejo ni sey ɗum wayta ɗum warta ƴiƴam wa tara fir'auna atasa hatta innahu la yabtalu ila margida al ahjari radba donc ka torri fir'auna hanga o ñama jonta kam o ƴakkat ka e kecce fa ida madaga ha sara daman ka e dey o wosa ka e o tappa to o ƴakki kay fu warta ƴiƴam fa makasu ala dhalika sabata ayyam kadi moɓe jooɗi dow majum kay goñalde jeeɗiɗi wane defi wane yari ndiyam mina sabti ila sabti daga yande asabe ha asabe fasakawni musa dhalika fakasabana ɓe sinkani annabi musa bolwa ɗum ɗo fayinda sey ɗum hunci kadi ɗum acci ɓe allah ceniɗo wi ayatin mufassalatin ndaade ayaje mubayyanatin banginaɗe ɗeɗe ko allah ceniɗo waddani fir'auna ɓe yimɓe muɗum ha ɓe nuɗɗina ɓe nuɗɗinayi ayaje go fakanat kullu wahidatin tamkusu sabata ayamin kala gotel nder ko en nimti jowiɗo fuu ɗum jooɗan ha ɗum waɗa ñande joweeɗiɗi asawere arande kay ni no tufan ndiyam tarotoɗam ɗiɗaɓol woni jaran baɓɓatti tataɓol woni al gummal tendi nayaɓol woni al dofade paaɓi joyaɓol woni a dam ƴiƴam ɗum ɗo kala gotel fu jooɗa balɗe joweeɗiɗi to balɗe joweeɗiɗi go nden ɓawtol ɓe jankina ɗum go ɗum hunca tamkusu saɓata yiyami go bayna kulli wahidatin wa ukhra shahar hakkunde aya ka allah waddi alama ɓe alama gon ka feere bo lewru on waɗata hakkunde muɗum bana ni ɗum ɗoogi dow maɓɓe a waɗa lissafi kadi a laara lebbi noyi yaggadaji man ɗi ɗo tokki dow maɓɓe allah wi ayatin mufassalatin ayaje banginaɗe allah seniɗo wangini ɗe fastakbaru ɓe mawniti anidi imani biha ɓe accini nuɗɗinki ɗe kadi ayaje garde bana ni kala aya ka wari fu ɓura kaya nden hawtade ɓe non ɓe nuɗɗinayi kam na yi mawnitare maɓɓe go fastakbaru ɓe mawniti anil imani biha ɓe accini ɗum ɗinkiɗe mawnitare ɗum ɗume ko won mawnitare kanjum woni yawago yimɓe ɓe salago gonga nda gonga wangi ɓe sali nangam yawgo man waɗi o kanu gawman ko jirimin allah seniɗo wi hamɓe ɓe laatake ɗum yimɓe go towñiɓe ɗum yimɓe marɓe junuba ngam dalila guedde maɓɓe go kanjum waɗi kadi wala ɗo ɓe nuɗɗinira ɓe sali ɓe nuɗɗinayi ɓe duumake dow majum bana ni nden allah seniɗo wawa ɗum kadi huncani ɓe ɗum lamma ولما وقع عليهم الرجز قالوا يا موسى ادع لنا ربك بما عهد عندك لئن كشفت عنا الرجز لنؤمنن لك ولنرسلن معك بني إسرائيل فلما كشفنا عنهم الرجز إلى أجل هم بالغوه إذا هم ينكثون فانتقمنا منهم فأغرقناهم في اليم بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين. قال الله جل وعلا ولما وقع عليهم الرجز وقت ينغدا وكيدو مبي العذاب ينغدا قالوا ببيت يا موسى ادع لنا ربك بما عهد عندك يا موسى تران من جوم بيكو الكني هدما من كشف العذاب يقول كنتك ينغدا أنا أتينا من إن آمنا من ندني لئن لا مقسم لئن كشفت أن الرجا والله توني أهونجي ينغدا دو أتمن لنؤمنن بك والله من ندنته ولا نرسلن معك والله من جفتدا من أجد بما بني إسرائيل من إسرائيل أفوسا بجادا بما بها يدفو نابدون جاكا بمارسل بما مجي بما به to ɗo konngol maɓɓe ɗo ha ayaje nde yago jowi ɗo kala nde aya waɗi fu banni man ɓe mbiyata nden allah seniɗo wi falamma kashafna wakkati nde min kunci bi du'a'i musa be do'a annabi musa nde annabi musa tori min huncani ɓe ɗum fi kulli wahidatin min alhamsi ha kala gotel ha ayaje jowi go fu
to ɗon gono jotta kana ɓe wino to Allah sen to annabi Musa itti ɗum ni ɓe nuɗɗinanno ɗum falamma kasafna anhum rijsa nden ni min hunciyal ngada min acci ɓe ila ajalin fa ajal hum balighuhu ɓe jottoɓe ngal idha hum yankusun seeda kamɓe ɓeɗo pista alkawal yambuduna ahadahum ɓeɗo pista alkawal maɓɓe ɗum ɓe wino ɓe nuɗɗinan ɓe hokkitan annabi Musa bani Israila ekkita ɓe maɓɓe goo to alkawal go den disde go to waɗi ni kanjum woni to ɓe jooɗi lewru ɓaawo ton ni yambuduna ahadahum ɓe pista alkawal maɓɓe o yusirruna ala kufrihim ɓe jooto bo dow keferaku maɓɓe bana naane Allah ceniɗo wi nde waɗi banni kadi fantagamna minhum se min jangiti ɓe fa agraqnahum min jooɗi ɓe fil yammi nder uduru albahri melh maayo maliya aɗa mbiyata maayo maliya ɗo ha nder maago on Allah ceniɗo halkiɓe Allah ceniɗo ha halkaɓe bo Allah yeccen ha suudawol gongol feere kadi ɓaawo ɗon nde annabi Musa hoosi bani Israila ɓe ndillan jotta kam ɓe gurti wuro Misra Fir'auna maatina da habaru kayum bo tafi kono muɗum sagiti ɓe be yimɓeji muɗum fuu nde ɓe gari ɓe jotti maayo wane nasti eri ɓe hosɗe ɗon noon kam ɗon go ɓe yi Fir'auna bo ɗo wara ɓe kono muɗum han ɗon yimɓe annabi Musa wiyata mo inna la mudrakun wiyata enen ɓe en jokkititeɓe dey annabi Musa wi kalla innama iya rabbi sayahdini o wi ɗum waɗata en jokkitatake jawmirawo ɗo wondi be am sese o handu mamayam har ɗo noon Allah seniɗo umrimo kadi sawru maako go jogino go sawru je wulni Firawna be yimɓe fu go o fiira be sawru maako go ha maayo sawru maako go nde o hooyi o fii maayo ni to a tappi ndiyam nona ndiyam senditan ni ha ɗam senditi daga ɗon man daga ha jungo maako ha sawru maako fiiɗo senditi man dilli ha eri gaɗa ɗon ɗo se nde yetti ha lesdi gaɗa bo non ɗon ndiyam ɗo dari wartiɓa koseje ndiyam ɗo ilata ɓe gari ɓe nasti ɗon annabi Musa ɓe yimɓe muɗum ɓe erdi ɓe fuu Fir'auna bo wari ɓe yimɓe muɗum ɓe nasti hoore yeeso en maɓɓe ɓaɗi eerugo ɓaawo en maɓɓe nasti ɗi Allah yofti ndiyam ɗo maɓɓe halkiɓe to nden yimɓeji hollata yebbitinta ɗo way ɓe waɗa Fir'auna kana wari dari ɓe ɓurtimum kayum nastay hewre ɗon ɗo jotta ka Fir'auna nde yi halki fakkat o tawi ɓritini o maayan o wooki kadi o wiyata amantu annahu la ilaha illa alladi amanat bihi banu israila wa ana min almuslimin o wi woy mi muddini jotta kam ndeweteɗo wala sembo bani israila en rewata o wiya jawmigo de o wi sembo bani israila en rewata kanko bo nder nuɗɗiniɓe nder juuɓe o woni alaika jazabimo alana wagad asayta kam wa kunta min almursilin jotta nde a yiyan gada mbiyata nuɗɗinina ala yeddinaga ko artino a laati an nder bonnitoɓe alyawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya hande kam min wurtinte ɓe ɓanndu ma on amma na ɓe yonki kam ka seydi e maaki amma ɓanndu ka min wurtinan ngam laatoɗa a alama ha yimɓe garanɓe ɓaawo ma liman khalfaka aya ha jotta ɓanndu Firawna ɗo waali ɓeɗo kolla a yi aya gona heyi yimɓe mo duuɓi temedde nayi ka fu o laamiɗo on noon ha o wi ana rabbukumul ala ɗon kadi kamɓe gooto alkawal waɗi goo fuu ɓe fistangal fantagamna minhum Allah seniɗo wi min jangitiɓe fa agraqnahum fil yammi min yooɗiɓe kamɓe goo fil yammi nder maayo albahari melh maayo lammugo en mbiyata maliya ni en mbiyata ngo to ɗon kadi kamɓe goo ɓe kalka kadi ko waɗi bi annahum bi sababi annahum ko waɗi min kalkiɓe ɗo ɓe sababu hamɓe ɓe kaddabu bi ayatina ɓe pewni ayaji amin wa kanu anha gafilin ɓe laatake ɓe goytiɓe ɓe acciɗe ɗayata dabarunaɓe taskitataɗe to yimɓe kakkila kadi ta o fewna ayaji Allah seniɗo seeɗe taskite ɗi adamajo taskita ayaji ɗen faama ko ɗe yiɗi wiigo janga ɗe arande kam tawon to jangiɗe abda dursa ɗe faama manamaje bo to faami manamaje umroje maje hutinira kaale maje bo ɗayto nden ayaji maɗɗe heyatamo se hawta ɓe hadis ɗo annabijo sallllahu alayhi wa sallam o wi ala inni utitu qur'ana wa mislahu maahu pine nane mi hokkama qur'anure be yerumare hawtade be maare ɗo ɗume ɗum hadiseji on
on nani jama'are feere yimɓe wonɓe feere bangi jotta sige sirjimatun galilun jama hoye pamaroye ni koye bangi koye waɗi kankon bo jotta kam wumore maɓɓe seɗɗa ɓe mbiya woy wala hadisol ɓe jaɓata ɓe wi hadiseji ɗo ɓe jaɓani ɓe wi na annabijo min pewni yimɓe pinduɓe hadiseji man on la ilaha illallah nden ɓe mbiyata mal abou hurayra fu ɓe mbiyata mal abou hurayra so en ɗin mal wayne ɗo kana en townaymo goɗɗum ato a yettinaymo modibbo fu a wawata mal abou hurayra o wiyata ha o lesdina annabijo sallllahu alayhi wa sallam la tasubbu ashabi takuɗe sahaboynam annabijo sallllahu alayhi wa sallam wi mo wañi ɓe fu kay on wañi nder kam sahabo en ɗo ɓe wasiɗa maɓɓe onen heɓi qur'anure yetti en ɓe wasiɗa maɓɓe onen heɓi hadiseji man jotti ha nder hadiseji man ton dina woni haala ɗum ɓe wiyata jama'are daga ko fuɗɗi daga jamana annabijo sallllahu alayhi wa sallam ha wari ha wakkati jama'are man wari fuɗɗugo wi waɗanni ka zaɗo fu yimɓeji ɗo andi hadiseji ɗo ɗi cahiɗi muwatta imam maliki nde andade sahih bukhari andade sahih muslimi andade as-sunanul arba andade defte goɗɗe feere defte hadisɗe fof maje ɗe andade deftere sahiɗe ɓe ɗe sahay andade hadiseji gomɗuɗi be pewaɗi fu anda ɗum nden goɗɗo kayum wara kayum ka wiya hadiseji fu o jaɓayi hande yande janggo o yeccan gonga ndikkanamo to o hefti gonga o jaɓi daga law ya man yuridu najahahu yawma alhisabi min aljahimi wa mawqidi nnirani itba rasulallahi fi lakwani wal amali la tahruj ani lqur'ani wa khulji sahihaini alladaini huma bi akli ddini wal imani wasilabani waj'alhuma hakaman wa la tahkum ala ma fihima abadan bi qawli fulani ya man yuridu najaha ya an giɗɗo kisndam muɗum ñalomare dargal ha huɓɓirde yiite alahira yiite jahannama goto nder meɗen fof kaɗiɗi nden kam itba rasula tokkanuɗaɗo allah ha konngudi maako ha kuuɗe maako ta wurtu accu qur'anure wa kuji sahihayni ɗadayni foofu sahihil bukhari be sahihil muslim kanje ɗe ha haɓɓode dina maako a andi huɗe peesiɗe no a nangirta ndiyam ɗam a senirta a yiɗina no a memirta ndiyam a yiɗina no a nangirta a yiɗina no a yimirta a yiɗina no a tamirta a yiɗina no a juulirta julde farilla na darɗe noyde marina no a juulirta julde nafila na nde a juulata julde nafila man yeeso farilla na ɓawo farilla jemma na balte na nder farilla man ɗo nafila man je a juulata man ɗo ɗum sunna mo akkada na ko malla sunna gayru mo akkada to naage moƴƴi no a juulirtana malla to lewru moƴƴi no a juulirtana malla to hokkere waɗi no a juulirta a toɗɗa allah iyende na malla a yiɗi tuubugo rakkata i tawɓana malla salatu ɗume salatul haaja a woodi haaje ma a juula a tora allah seniɗo na malla salatu tasbih julde sennuki allah na ɗaɓɓiti tawu nder maaje wa huji sahihayni alladayni huma bi akdi ddini wal imani wasitatani hoɓu sahihi bukhari ɓe sahihi muslim kanje ɗe a haɓɓode dina ma fu ɗe peesiɗe ummatore ko fuɗɗi ɗo rewra allah be maaje nder sirjima tun galilu jama hoy seeɗa pamaroy ni wari fuɗɗi neɓayɗo ɓe mbi kayi hadis ka kamɓe kam ɓe jaɓata ɓe wi na annabijo ɓe pewni pilloɓe hadis man on ɓe gerday ɗum a gerda pilloɓe hadis man kalas nden ka dina ma fota yerday ka pilloɓe hadis man ɗo kamɓe fillani en qur'anu fu pilloɓe hadis man kamɓe ɓe ɓen allah ceniɗo nde jippini qur'anure nde ha o jippina qur'anu ɗo daga lawhil mahfuz o jippini nde fu mare nde wari ha baytul izza ha asamanu duniya ha jemma laylatul qadri nder lewru sumaye a andi jemma no gasi jeeɗiɗamre lewru sumaye o jippini nder nde fufu mare daga lawhil mahfuz nde wari ha baytul izza ha asamanu duniya daga baytul izza wargo ha annabijo sallllahu alayhi wa sallam malaikajo jibril alayhi salatu wassalam malaika en ɗoftomo to ayaje ɗiɗi to surawol ɗo jippo dow annabijo sallllahu alayhi wa sallam ha nder duuɓi 23 qur'anu jippidi timmi
hader duuɓi nogas e tati man ɗo qur'anu ɗo jippoɗo hadiseji bo ɗum gara hadiseji ɗo bo ɗum wahyu hadis habar ɗum mutaradif kayum bo ɗum wahyu a wiyata jaɓayɗo ya jangu mustalahul hadis ha dara jangu usulul fiki jangu usulul tafsir ha yiyamodi ɓe toye ho iri hujja ha ɓe tabbitini kamɓe kam fakat ɗum hunde rewretede Allah malaikajo jibril bande ɗen o waddinirta annabijo sallallahu alayhi wa sallam ayaje qur'an non hadiseji bo kanko waddata nde a wiya jaɓay hadiseji man nden ka qur'anu fu a jaɓay ngam Allah seniɗo wi ha annabijo sallallahu alayhi wa sallam wala yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha annabijo muhammad sallallahu alayhi wa sallam o wolwata giɗaɗe nafsu maako woda ko laatata ha wonde maako koyna wahyu gahayangu nden kam aya qur'an be hadis fu andu ɗum wahyu bo ifti daga toy ifti daga Allah seniɗo moy waddinimo malaikajo jibril be malaika en ɗoftorto ɗum nden ɓe gadda an bo mbiɗa a jaɓayi andal gade on a jangi an kam a heɓini ha warti hadiseji a jaɓata ɗo waddani min ɗum na yimɓeji ɗo duniyaru ɗo jangoɓe hadis ɗo tanni ɓe pewoɓe on a yerdaki ɓe dina maɓɓe laaɓayi an tan dina ma laaɓi ɗum waɗat bo nder rawju ɗo useni to a numini ɓe gonga ni useni a heftan non noka woni ka ena non annabijo sallallahu alayhi wa sallam hadiseji maako ha o waddata ɗiɗo ɓe bindi ɗiɗi fuu maaji taw jonta kam yimɓe woɓɓe feere nde jamanu juutoy wari ɓe pewi hadiseji ɓe ngari ɓe nastini ɗon woɓɓe feere wi min pewani annabijo on na min fewi dow maako a hefti subha maɓɓe kuje ɗiɗi na ɓe mbi ɓe pewi ha wallita yimɓe ha dina on yimɓe jina yeeɓi qur'anu sural kaja to a jangi marjari ni to a jangi marjari ni wiigo maɓɓe man ɓurati annabijo sallallahu alayhi wa sallam yeccina to nden annabijo sallallahu alayhi wa sallam wi man kadaba alayya mutaammidan falyatabawa maqadahu min annar ko moye fewaniyam o amdi o tasko joɗorde maako ibgo e yiite an nderɗirawo julɗo a wi hadiseji ɗo ɗi fuumaji ɗi pewe on a wi na annabijo on pewni amma pilluɓe hadiseji man kamɓe woni on gerdayi ta yerduɓe kadi an on a moyi to a yerdayɓe sakko torroɓe an on a moyi to a yerday hadiseji man ha julɓe accaɗerigo Allah ɓe man hadiseji laaɓɗi ɗon pewaɗi mon ɗi fufumaji Allah fooni waɗi modiɓɓe anduɓe waɗi yembiɗi waɗi defte wurtini hadiseji pewaɗi man ɗi fumaji acciniɓe hadiseji laaɓɗi anani sahihul bukhari inde maɗa na anani sahihul muslim inde maɗa na sahihul bukhari sahihul muslim anani as-sunanul arba'a na anani musnadul imam ahmad na anani musnadul darimi na yabbo a deftede ɓe fumaje yayi ɗum nder maje bukurullani hayatala ɗum maje wonde keerol wala ndey on a jangiɗe ma heftiɗe fumaje a andi ma laawol noy hadisewol gonɗugol sahigol wardata ɓe gol sahayna ha deydey a wara a wiya banni a yito andal famɗi ɗo fu ɗo goɗɗo hakkilayi dillan ha nokkure feere a jangayi a jooɗay yeeso janguɓe a jangi a anda hadisewol sahigol ɓe gol sahay a anda hadisewol sardi hadisewol sahigol a andanowolta inde hadiseji man a anda hadisewol tawatir a anda hadisewol ngole woni ngole an kam wiɗaɗi fuumaji an kam a hoolay yimɓe ɓe finni man ka hoɗum hoolore wonan ɗo ma yadde dalngal kam nasalullah salamata wal afiya Allah seniɗo ɓe hikima maako no waɗi dina maako ɗo ka yahan goɗɗo yiɗi ɓe wañi fuu dina kam Allah seniɗo on mari ɗum muhammadu bo allahu won neni ɗum ayi Allah mari dina muhammadu bo Allah neni ɗum dina man ka yahan muhammadu bo yettini ko yettinɗo kanjum bo yahan kanjum yimɓe kurata wa huji sahihayni lladaini huma bi akdi dini wal imani wasitatani ho sahihi bukhari ho sahihi muslim kanje ɗe ha dina ma ko andi fu ɗe peesiɗe ko no ɓornirte limce a tawat no ñamrete jiiri fu a tawat to ya ɗaɓɓito e kayuɗe waɗu kanjum a hitirta ɗo kuugal ma sam kuugal ma ɗo seka ngal bongal na ngal woɗay kuugal ma ɗo seka ɗum sunnana ɗum mbiɗa lorta ha defte ɗe a tawan yimɓe ji ŋaƴƴitta hoola wiya kaja en biɗɗa en kaja en biɗɗa en kaja en niniɗo
lorte ha defte man o laara sahih Bukhari be sahih Muslim tan e ima jotta ka mal Google fu ɗon modi ko Google a andi mona a fiya hadise o ka jawol ɗo a ƴama a yiyan deden ngol hurtirta amma sey a anda moye jaabima toon tawon ha Google ɗo to a waɗi ɗo a anda moye jaabima dina ɗo ɗum amana ko sey kosoɗa ha goɗɗo marɗo amana dina sey a hoosa ha jam andal nden kam a hoosata haala non tan an ka dilla ha aɗa yewta ka way ana jam andal to mi ƴammima moye wi haala man ni a wiya mi ha Google a tawina na mi jaɓantama ha Google may ɗo moye wi sey a waɗa inde modi bo man to nden kanje ɗe Allah seniɗo e jawmu nuniya wiyata waj'alhu ma hakaman wala tahkum ala ma fihi ma abadan bi gawli fulani waɗu sahih Bukhari be Muslim kanje woni kiitoje hakala ɓoggal kuugal ma fuu ta waddu konngol wayne a wiya a hitiri de kanje ngam sahih Bukhari be sahih Muslim ɗum konngudi Allah be konngudi annabijo sallallahu alayhi wa sallam on ɓeɗo mofti hawti jogi e konngol wayne wi bo ha to a heɓi kangol botongol wardi nasalullah salamata wal afiya ɗum goo kanjum kadi dina ɗum ka sey yimɓe tokko dede ko woni her maaka yimɓe dismo dow man Allah senino wi halkiɓe ɗo ko waɗi bi annahum bi sababi annahum kaddabu bi ayatina kamɓe ɓe pewni ayaji amin kanjum siftiniriyam dey yimɓe pewnoɓe hadiseji annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wi ala inni utitu lqur'ana wa mislahu ma'ahu pine nane mi hokkama qur'anu be yerumare hawtade be maare yerumare hawtade be maare no ɗume ɗum hadiseji a tawa aya gotka feere a fotayi a faama ɗum sona to hadis wari sahabojo ƴamti aboubacry aya aboubacry wi min fu mi ƴamtiga nulaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam to iri ɗum ɗo nda mawɓe ma sey to ɓe ƴamti nden ha hadise ol go wari jotta ka laɓɓini aya go la yadurrukum man dalla idha tadaytum la yadurrukum man dalla idha tadaytum mo ajji torrata on onon kato on handitake mo majji torrata on onon kato on anditake ɗum aya qur'anu to tagu nani banni kana wiya to alhamdulillah ita ɗuga to rewo Allah ɗo rewa Allah tan wala wolwani wayne wala dada wayne wala sobajo am wala moymi kam miɗo rewa Allah yimɓe kamɓe andi annabijo sallallahu alayhi wa sallam wi umru ngondi haɗu handede hatta e jara ayta ha seeto a yi jotta kam enede ɗo tanade ɓurnugo goɗɗo fuu ra'ayi muɗum yaake man kam mi bisminima nafsuma ayi ayna sona hadise o ɗum noy en heɓirta wongi aya man ka wonga nde nini aya wari la yadurrukum man dalla idha tadaytum nden kana daga ha ɗo en wiyata nden ka ko waɗi jihadi kadi nden kana yimɓe acca ɓe yakana ɓe manji man en acceɓe kamɓe kadi nden kata e gaɗa jihadi en acce yimɓe tata e ngajeɓe goɗɗo to huwi handede taha en haɗa ɗum goɗɗo to huwi mbodita goɗɗo to huway mbodita en umra ɗum useni banni dina yehirta na yika yahata ɗon goni heƴima a sey hadiseji ɗi sey ɗi tawe to hadiseji ɗi ɗi tawaka fuu wala no ɗum famre wala no ɗum famre ko wiya ɗo Allah seni ɗo wi fa aghragnahum fil yammi fir'auna e jama'are muɗum min halkiɓe nder uduru nder maayo barul milhi na maɗa barul milhi maɗa wowino ɗo ha nder maayo kanko en wiyata maliya bi sababi annahum ɓe sababu kamɓe ɓe kaddabu bi ayatina ɓe pewni ayaji amin wa kanu anha ghafilin e laatake ɓe goytuɓe ɓe accide bo nda ayaje man tokkidirɗe nda jungo annabi Musa ngo wagginoɗane nda sawru mako warta boodi ko nda ayaje ɗe bo e kokke Allah seniɗo waɗi nda ayaje ɗe bo jowi wari hawri ɓe ɗe yago waɗi jetatina lutti aya gota kanka ka waray kanjum woni ɗamsu moytugo jawle maɓɓe bo ayaje jowenayi ɗe Allah seniɗo hokki annabi Musa alayhi salatu wassalam nden ayaje ɗe ɗe fufumaje kamɓe ɗo ɓe jogayi ɓe jaɓayɗe bi annahum kaddabu ɓe pewni bi ayatina ayaji amin wa kanu anha ghafilin ɓe laatake ɓe goytuɓe ɓe accide la yatadabbaruna ha ɓe taskitataɗe ayaje ɗe ɗe ngari ɗo ngam dalila jonta ka ɓe taskita ɓe ngajitoro be maje ɓe nuɗɗina ɗon ko ɗum waɗaki nden non waɗay ko luttini ɓe sey hala koye kadi Allah halki ɓe wa awrasnal qawma
وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها وتمت كلمة ربك الحسنى على بني إسرائيل بما صبروا ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه وما كانوا يعرشون. الله سيدوي من حالكي بها ما يبين سبب بفوني آية جامين goɗɗo pewnowo hadiseji ɗo bo anda o fewni ayaje go ngam da ko annabijo sallallahu alayhi wa sallam kaymi kawi fine nane mi hokkama qur'anu be yerumare hawtade be mare Allah seniɗo bo wiɗa wala yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha annabijo muhammad sallallahu alayhi wa sallam o wolwata giɗade nafsu mako ko woni ɗum wahi on mo fewni hadise on cahigol o anda nden ka o fewni ayaje go mo fewni annabijo sallallahu alayhi wa sallam kay botas ko joɗorde muɗum ibgo e yiide annabijo sallallahu alayhi wa sallam wi mi wolwi haala ɗo jonta goɗɗo feere ala ko mi wolwi sam sirjimatul ganiduna mi wi jamaho e pamaroy ɗo on ɗum andi ɗum yimɓe ɓikkoyna kotoyna woni yimɓe feere wurti ha duniyaru islama ɗo ɗo waɗa geɓe feere geɓe boɗɗe ɓe bolliɗe fuu ɗon yimɓe feere bangi ha nder wuro men ɗo fuu ɓe ɗon Allah anditema e go jonta en joni ɗo fuu woɓɓe maɓɓe ɗon ɓe ɗo mbiya ɓe qur'aniyuna ɗo noyi ɓe wi kamɓe qur'anu tan ɓe hutinirta ɓe hadis goɗɗo foti ɗum hay be qur'anu tan hutinirta ɓe hadis ɗo jotta kam Allah ceniɗo wi inna salata kanat ala almuminina kitaban mawquta julde ɗo laatake dow mumini en farliɗinande waktiɗinande julde man nde kadi jotta kam inna salata kanat al muminina kitaban mawquta tona hadisu wari kam to yeccanno en julde juura asira magariba isa'i subaha ɗume yeccanno en wakkati nde julde man nde juulete a yiyasede hadis ko warina Allah ceniɗo nde neli annabijo muhammad sallallahu alayhi wa sallam be hikima Allah o jooɗi duuɓi 10 ha makka fu oɗo ƴewnoro ha kalima la ilaha illallah wala julde wala suumay wala hijju wala jakka kalima o tawhid ɗo tan gotol ɗo ha duuɓi 10 fu daga mo wigol fu to mayri ɓe dow magol ɗo gonɗinigol ni nasti aljanna daga ɓawa ɗon Allah seniɗo muuyi jotta ka farlidinan juule 5 nden subhanallahi asra bi abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu annabijo sallallahu alayhi wa sallam yenti en yande feere o ɗo waali jemma malaikajo jibril wari tawi mo ɗon nde tawi mo go wiyata mo noota jawma o ummi o tawi buragewa dabbawa ga annabo en waƴƴoto amma useni accu irin je fotoɓe waɗata hoore ma e ramje kosɗe bo koro ramje puccuɗo gana ɗo galatata ɗon kam o waƴinga nde waƴinga ko keerol mberndi gite maaga ɗon nga yaɓata daga makka kanko ɓe malaikajo jibril ɓe jahi baytil mugaddasi Allah moftani mo annabo en nulaaɓe o juldi ɓe maɓɓe o liman to na subhanallahi asra bi abdi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa sen we wodani on mo yeji mo yaari jeyaɗo muɗum jemma daga juulurde makka ha juulurde ɓurde woɗɗago alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina nde min barkiɗiɗi bange muɗum ha min yina mo ayaji amin alamaji ayaji amin aya qur'an na haaɗi ha ɗo hadise ol jokki daga ɗon ɓaawo ɗon o eego e asama be malaikajo jibril kala dambugal asama ɓe jotti fuu malaikajo jibril ɗaɓɓita ɓe maɓɓitana ɗum ɓe ƴamamo an moy o wiya min jibril moy wondi be ma o wiya muhammadu o nenanama na o wiya oho o nenanama maɓɓita banni seeɗay ha asamanji joyeɗiɗi fu timmi ila sidratil muntaha ha ɓe jahi ha jaabi kempe har ɗon malaikajo jibril wiyata mo ya nota jawma o wi to andumi jahanmi o wi Allah duganaya misala ɗo jawma ƴewni ma ya nota annabijo sali yahi ha Allah seni no wi en ha qur'anu
fakana qaba qawsaini aw adna o laatake ban fodde tirdukol dagawal ɗiɗi ko bo ko tulli kalaɗenago magga maɗi dagawal jige qaba qawsaini ɗo ka ha jiriwol feɗirta ha dow be lesna on wolwanana ɗo kana yidayotiri ko malla leggal lagawol man ha jogata be jiriwol ɗo no waɗi fuu Allah seniɗo wiyen banni fa kana qaba qawsaini aw adna fa awha ila abdihi ma awha an bo mbiɗa kayi isra'u a jaɓata sam an kam ka jaɓu ko a jaɓay ko watta ko a jaɓay haɗan gongana fa awha ila abdihi ma awha Allah wahi ha maccuɗo muɗum kanko won Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ma awha ko o wahi fa awha ila abdihi ma awha ha nder ɗon ko Allah seniɗo wahi ɗo juula ɗe sapay joyi annabijo sallallahu alayhi wa sallam jaɓi jippiɗan ɓe maje o yaali annabi Musa a anda kala goɗɗo ñaatɗo fuu enduɗo bo annabi Musa alayhi salatu wassalam nde ƴamimo o wi juuɗe sapay joyi Allah farɗini ɗo ummatore maako ummatore ma wawata mi jarribano ɓe bani Israila ɓe mbawayi loru toru jawmirawo usti reta maje o lori kadi bo loru banni ha yotti Allah seniɗo wi juuɗe man ɗe joyi barjaari bo capay joyi la yubaddalu qawlu ladayya kongol wattititake hena ɗo fuu annabi Musa wimo se o lora ummatore wawata wallahi sadaka Musa alayhi salatu wassalam ummatore may wawina ɓurna yimɓe ɗo fuu juulata heferɓe a yerɓe mbaway gona ɓurna julɓe man fuu wawata julgo man nasallah salamata wal afiya yo ɗon ko o jippidi ɓe maaje to daga nde o jippidi ɓe maaje goo goɗɗo mbiyanno way jaɓata hadis ɗo dey hami hollamo nde annabijo sallallahu alayhi wa sallam jippi o wi o wari ha pellel beɗɗitte maako ha o waalino ɗo to aɗo waali ɗo pellel man na fowan wulan seeɗa sige o lori o wari o waali ha beɗɗitte maako pellel man fewtayi dede ko waɗi ɗo nden hakkunde asamanu be asamanu ɗum duuɓi temeɗɗe joyi yahrete waɗu duuɓi temeɗɗe joyi man ɗo nde jeeɗiɗi a yiɗu hunde wañore na jotta ka yaago sidratil muntaha yaago Allah seniɗo andi kanjum ko deydeynoyna har ɗo jam hakkilo fuu andi Allah heedata les tagdi maako heeɗa dow kam en ɗo wiya Allahu subhanahu wa ta'ala Allah mo seni wodani e ɓagare o ɓagake dow takle maako fufu takle ɗen ɗe heeɗa les to a sali asamanji joweeɗiɗi nden jottoɗa aljanna bo to sali ɗum nden arsur rahman to o ɗon goo annabijo sallallahu alayhi wa sallam nde jippi juhura nde waɗi yande man yande isra'u go malaikajo jibril jippitawimo daga aran juhura o wimo ummi juulu nde annabijo sallallahu alayhi wa sallam juuli ɗume juhura nde ɗowdi waɗi bakin ko fotata ɓe darnde malaikajo jibril tawimo kadi bo ummi juulu nde o juuli asira wakkati nde nange muti ummi juulu nde o juuli magariba wakkati nde sasuwaari wirni ummi juulu nde o juuli isa'i wakkati nde buulol fecci ummi juulu nde o juuli subaha ñalowmaare ɗiɗaɓre wakkati nde nange saali caka go malaikajo jibril sabbiti ha dedei ɗowdi foti ɓe darnde wakkati julde asiri keñago malaikajo wiyata mo ummu juulude o juuli juura goo asira ha nde ɗowdi waɗi bakin darɗe ɗiɗi ay sali je keñago ummu juulude o juuli asira magariba wakkati keñago ni o juuli isa'i ha nde laatake to a sendi jemmage ɓe tati ha tataɓel arande timmata ummu juulu o juuli subaha nde weeti ha laaɓi nange fuɗayi ummu juulu o juuli malaikaji jibril wiyata mo ya muhammad ma bayna hadaini waktu an muhammadu nda ko woni hakkunde ɗiɗo ɗiɗi ɗo woni wakkati goɗɗo jaminamende ha lawol juulugo wakkati noye ha juulirde ha to mi anda to ɗon ɗo jotta kam ma bayna hadaini waktu ko woni hakkunde ɗiɗo ɗiɗi wakkati to a juuli ɗo a juuli muftaru on wakkatiji cuɓaɗi on wolwana ɗo to jotta ha ɗo ɗo waddanam jottaka ha aya qur'anu man je waddanima julgo wakkati man banniɗo da wakkati ay julgo juura wakkati aran ha yahara gare muftar wakkati asiri aran ha yahara gare muftar
wakkati magariba muhtar wakkati sa'i aran muhtar ha ya ragare muɗum wakkati suba muhtar ha ya ragare muɗum mbiɗa an kanura tan a hutinirta be hadis ɗo ha hadis aya kaye a heɓata waɗanama tafsiru banni a heɓata dole de giɗɗa awde salla dole maɗa sey a loftana hadis ha nder hadis ma ɗon ɗum woni har ɗon modiɓɓe mbi kadi julde ma ɗo noyde farlidina yaake man ɗo darde ɗiɗɗiɗina ko malla ɗum darde nayi to ha ɗo bo wiya to na yimɓe ma ma ɓe ɗuran hakkude maɓɓe oho mi nani yimɓe ma ma ɓe ɗuran hakkude maɓɓe ɗume tabiti ha annabijo sallllahu alayhi wa sallam tabiti ha annabijo sallllahu alayhi wa sallam to o yahay jahangal julde juhra asira isa'i darde nayi julde magariba darde tati julde suba darde ɗiɗi to o yahi jahangal julde juhra darde naygo darde ɗiɗi julde asira darde naygo darde ɗiɗi julde isa'i darde naygo darde ɗiɗi amma magariba darde tati suba bo darde muɗum ɗiɗi nda ko tabiti ha annabijo sallllahu alayhi wa sallam kanko woni nulaɗo kanko woni tokketeɗo nden a wiya kadi ɗo ɓe ɗuuri yo ɓe ɗuuri wala ko ɓe ɗuuri kokkumen dina ka laaɓkatal a wiya bo ɗum wala hadis ha toye woni jemi yeccirana hadise on nan laaro e hadise on ɗo ha aran muwatta a tawan hadise on ɗo golmi holwiɗo ha aran muwatta a tawan ɗon accu janngugol nassimagol tan janngoy sarha fu ha a wiya ko Allah seni ɗon andinde andal ha magol yimɓe ɗo ɓe mbi kay waɗata sam ɓe mbi kamɓe kam wala hadise on waddi je haɗa juugo wakkati ni ka jaɗa hadise on cibiɗiɗo waddi ha waɗimake annabijo sallllahu alayhi wa sallam ɓe mbi wala hadise on waddi darde ni ka jabana qur'anu waddayi to no waɗi ɓe juula kadi hadise ji gaddi julde annabijo sallllahu alayhi wa sallam no tabitiri oɗo juula ha to o yahay jahangal ɓe to o yahi jahangal an bo jagtamo gona dow noon to nini a yahi jahangal ma a ramminowo juldema to a yahay jahangal bo a timminowo juldema a yakta annabijo sallllahu alayhi wa sallam ha yaake feere annabijo to ɗo ha jahangal oɗo ha jahangal o jooɗi juura ɗo o juuɗay ɗum ha juuti ha yahi ragare juura aran asira o wurti o juuɗi jamma magariba bo o muñi ha juuti o wurti o juuli magariba be sa'i fu jamma to aɗon ha jahangal to en ɗo ha jahangal mi wima noon bo a heftata abuma ñaɗam ha ɓerna to en ɗon ha jahangal en dilli ha nokkure feere accu noon en ɗon nder hawtirde wakkati julgo waɗi en umma en juula a ɓerna aɗa umma wurta yimɓe a dilla ya juula sunna on aɗa waɗana ko mbiɗa kam se hakkille nde en anda dina ɗo muñu ha yaha ragare juura aran asiri a juula wakkati ɗiɗi muñu ha yaha ragare magariba aran isa'i hawta a juula ɗiɗi fu ɗum sunna annabijo muhammad sallllahu alayhi wa sallam dina no waroto sonaɓe andal majjuɗo kam fo andu ɗum e jombal ñolgal miɗo wiya tum ko bandirawo men mbi miɗo lorna ɗum tum jombal ñolgal ko hitegal huɓɓata ko nafu magal kadi nasallah salamata wal afiya haala ɓeɗo ka ɗum ka masine dey haala jamare ɗon on andi to ka iftina yahude noon waɗi du suusu maɓɓe ɓe hoosi kuje ɓeɗo sorna lesdina islam ha ɓe bonnaka ko waɗi annabijo muhammad sallllahu alayhi wa sallam o nelaɗo allah yaake man ɗo qur'anu ɗo jippo hadiseji annabijo ɗo yecca yimɓe ɓeye gondi ɓe annabijo ɗum sahaba en ɗo jotta kam ha ɓe pewna annabijo non non ɗo ɓe mbawa e accu ɓe tartoro gara yimɓe feere on ɓe gari jotta kam ɓe musɓina sahaba en ɓe pewna ɓe haaje maɓɓe ɗume ha watta diina ɗo ka fuu maka jotta ka ɗum fewre ɗum waɗanayi ɓe ka ɓe pewe maɓɓe wala gonga on ɓe gari ɓe mbi hadiseji ɓe jaɓayi modiɓɓe bo walli fi hadiseji wurtini hadiseji cahiɗi fuu en ɗon no gondi ɓe goɗɗo faɓɓayɗo o maynama rahimahullah muhammad nasiruddin l albani allah hokki mo andal ha nder defte cahiɗe man fuu o yaha wilita o tawa hadisol gongol feere gol sahay ko waɗi modibbo wayne windino ha deftere ka jare wi ha tugol ngal hadisol man ɗo wayne ka jaajo ɗon ton wayne ka jaajo man ɗo ɓeɗo tumira ɗum be hunde ka ja o wurtina banni
goɗɗo min ɗon nde janngidina ɓe ma ba faranko ara o maynama rahimahullah yaake defte mouhammad nasiruddin albani fuɗɗi wurtugo salsalatul ahadisi daifa wal mawdua wa asar wa sayyi fi lmustama a wodine nan waɗi bo ɗaɓɓutu ha yiya andal ko huɓi ton salsalatul ahadisi daifa wal mawdua wa asar wa sayyi fi lmustama salsala on waɗi salla siɗuwol on oɗon no wallifade dilla min ka yaake mi heɓa ɗo nde ɗiɗi on wallifano amma mi anda kerol maje no hinde ko o mayni taw nonnoon o waɗi a sahihu bo ɗon kay fo o waɗi on gonde nani haala goo min hawti ha janngirde o wi goɗɗo wara wi'a nder sahih bouhari malla sahih muslim ɗo hadise o daifu ɗon ha nder maaje goɗɗo may ko omoy mi jaɓantamo ko noy o waɗi ko andal ngale o mari mo muña nder ɗam ta yawo a andi deftere mouhammad nasiruddin albani deftere wiyetene salsalana o wi mo anda wi toon anka accu useni tameto wolugo janngo miɗo waddane kaɓɓol gotol to miɗo warane kon a yaha a jannga asaweere nden ɓaawɗon a wara en bodda min on na ɓe maako ma woldata nde o yahi o tiimi deftere janngo man waɗa asaweere sam nde o wari nde kon daga yiingo am rahimallahu sey kana sey wiyata kaddamu bi in gafarallahu ni mi wi yowa a heftinaayi koye ɗum huunde on nani a annda ɗum a janngay nanugo man ma a annda moy wi haala laabka o gomtuna o pewo wona a hoosi hunde a wi a waɗat ɗum ha diina ma ka woni ɗum yahuude e noon waɗi kuje ɗo nde fof ɗumaje haa ɓe waɗa to suusu ɓe wonna men diina to mi yeccima misaalu ko ɓeɗo waɗa jontani a heftano on yi nder radioji sociaux ɗon romanina ko ndey ɓe wiyayno ɓe nangi oɗo ɗo na Sudaysi na ɓe wiyayno Sudaysi mayina ɓe yerɓi nder majum da ɗum jotta ka da soje en ɓe yehi ha fondation feere ɓe wina Malik Abdallah hokkino Sudaysi seeɗe ha waɗa maha suudu Sudaysi ñaamiɗen da soje en ɓe nangi mo anda fondation je toye ma ɓe yehi ɓaawa to ɓe wi Sudaysi ɓe nangi ɗum jotta kam metata fotbugo metata waɗugo ni ɓaawa man seeɗa kadi bo ɓe wi Sudaysi maayi yande ɓe wi Sudaysi maayi go Sudaysi kay ardi juuli on ɗo yiya pewe iri pewe ɗe on ɓe ɗo janja ɓe ɗo sankita hakkunde yimɓe ɗo ɗo ka peetel man on mi yeccima ɗo pewe ɗe wane limi jonta ɓe waɗa hunde ɓe waɗɗidira ɓe yerba ha réseau sociaux ɗo an bo a anda an bo aɗo wofta haalaji tan bolo haala mere min ɗo jooɗi min ɗo yewta se modibbo feere nder mo yimɓeji ka yiyata bana modibbo bana maako se o wi kay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ɓe mbimo noon o wi gota ka duniya wonni makka ɗo wonni ɓe wimo no waɗi o wi soje en ha haram makka soje en ha haram madina pat ɓe wartiri ɗum rewɓe on kadi hunde jonta mi maɓɓititta kungelam ɗo min hara nda miɗo yiya ɓe o wi pat ɓe wartiri rewɓe on jonta ɓe yiyata ɗo rewɓe on genna yaake man ɗo wala mo wimo ihi wala mo wimo ihi irin pewtaɗe ɗe allah seɗi royene ɓe sarrumaje to kanjuman on ɓe sirɗima to galiluna ɗo yimɓeji woni ɗume alqur'aniyuna wo inde maɓɓe kamɓe ka se ko wari alqur'an tan ko wari hadis ɓe jaɓata manama ɓe jaɓay dina tan yahude en bo ɗo habda ha wonna dina man no ɓe kabdata fu ɓe yerdata on sona to on lorti ha dina maɓɓe ɓe kabdan bo no ɓe wonnira dina man ɓe mbawata allah jaɓantaɓe nasalullah salamata wa lafiya taw allah seɗiɗo wi haragnahum fil yammi bi annahum kadabu bi ayatina min kalkiɓe ha uduru ha maayo maɗe ɓe sababu kamɓe ɓe pewni ayaji amin wa kanu anha gafilin ɓe laatake ɗo ɓe woyti ɓe accide la yatadabbaruna ha ɓe taskitataɗe amma so nanon kam ayaji joyi tokkidirɗe ɗe aya goota fu to ɓe taskitanno ka heeyiɓe kan ndiyam on wara aɗo dari nder ndiyam on ha dande ma no a waɗata batin asaweere allah wari ɓerni ndiyam go fuɗɗi kuuje feere ɓaawa ton baɓɓatti go wari kañum bo ñaaman awre gatan goɗɗo wala no waɗata asaweere allah wara itti ɗum tenɗi gari kanji bo wala no ɗi waɗata yimɓe allah itti ɗum fuu asaweere paaɓi asaweere ƴiƴam asaweere ɗum ɗo na ɗum ayaje bangude na haani no ɓe taskita ɗe amma ɓe pewnide ɓe jaɓayi wa kanu anha gafilin
ɓe laatake ɓe goytuɓe ɓe acciɗe layata dabbaruna ha ɓe taskitataaɗe to jonta kam na Allah seni ɗo yecci en ndaano waadi ɓe firawna ɓe yimɓe muɗum e seeɗa gare man noy kadi Allah seni ɗo wi haa ɗon nde halkiɓe ɗo wa awrasna alqawma alladina kanu yustadafuna fi l ardi وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها وأورثنا من رونتني القوم يمبه الذين كانوا يستضعفون بنداتي بمدن تامبينه بسبب بالاستبعاد بجاكيكي وهم كم بوني بنو إسرائيل بإسرائيل فرعون ابتين كوين وارتري بيكا نمشو بما بيون بكوانا بتان بداتك بدن جاكب to ɗon goo kamɓe wona Allah seni ɗo wi en jotta ka rontini ɓe kamɓe on leddi ɓe ɗon no jagge min rontini ɓe masarigal ardi wa magaribaha fuuna leddi e hirna leddi allati barakna fiha ndi min barkiɗini her muɗum min barkiɗiniri ndi bilma'i ɓe ndiyam wa sajari e leɗɗe sifatum lil ardi ɗum tindinore ha lesdi goo wa hiya sam tafsir o men wi ɗum leddi sam on wiigo masarigal ardi wa magaribaha ɗo na ɗon tan de ɓe fombinamaari ɓe woylamaari fuu kala jihaji fuu on wolwa ɗon nde Allah seni ɗo wolwi jihaji ɗiɗi ɗo na ɗon noon yimɓe ɓen wawi wiigo na ɓe mbiya daga fuude ha muude to a nani noon ɗon jihaji pat on ɓe bolwi na fuunage ɓe hirnage tan yo ɗon noon ha ɗon man bo nden tafsir o meɗen wi ha ɗo ɗum leddi sam on wolwa ha ɗo kadi leddi sam man non noon na to leddi sam yande nden bo ɗum Jordani Syria Palestine be Lubnan yande nden kam to laatake ɗum leddi sam nden sam hande kam ɓeɗo wiya ɗum Suuriya tan to ɗon man ɗo ha de woni man ko laati caahi ɗum Allah seni ɗo rontini ɓena wa awrasnal qawma nden ka andini en leddi Misra go on ha ɓeɗo ɗo de ɓe salino go ɓe sali ɓe pewni ayaje go leddi man kayri ɗin jotta ka Allah wari rontini ndi bani Israila go jaggeteɓe go jonta kam ha Allah seni ɗo acca ɓe kamɓe bo wanganoye kuugal maɓɓe ko ɓe kuwata ha lesdi man Allah kana ɗo andi ha wangina kadi yiya yimɓe fuu o wi ko eftimo ɓe wiigo leddi sam ɗo ngam o wi allati barakna fiha min barkini her muɗum o wi tindinore man ɗo ɗum laatoto leddi sam tindinore man heɓoto bo ɗum laata kala moggal lesdi fuu laatal leddi Misra bo bal yumkinu tafsirul ardi bi ardi Misra heɓoto tafsiru leddi man ɗo be leddi Misra on kama huwa siyagu man no laati soggorde ngam leddi Misra on ɗo wolwine wa qad barakallahu fiha binnili wa gayrihi Allah barkiɗini lesdi Misra be maayo Nil be tana muɗum ko woni sera maayo man fuu woɗan min rontini ɓe lesdi ɗi min barkiɗini heedi muɗum kamɓe jaggeteɓe goo masarigal ardi wa magariba allati barakna fiha bilma'i wasajari wi sifatum lil ardi wa hiya sam wa tammat kalimatu rabbika alhusna kalimawol jawmirawo ma bongol timmi wa hiya gawluhu kangol woni kongol maako wa nuridu an namunna ala alladina studifu fil ard Allah wino ha suurol gongol wa nuridu min ɗomuyi an namunna no min moƴƴa ala alladina studifu ɗo ɓen tampinaɓe fil ardi hen lesdi wona jalahumul warisina sike min gara ɓe kamɓe woni dontoɓe to nda Allah seni ɗo waɗi ɓe kadi jonta kam ɓe donti lesdi majum leddi Misra go ala bani Israila nannoon kalimawol jawmirawo ma borgol timmi ala bani Israila dow ɓiɓɓe Israila kamɓe on yahuda en bandiraɓe annabi Musa go be maako fuu bima sabaru be ko ɓe muñi ala azabi wihim ɗo torra konnejo maɓɓe na annabi Musa wino ɓe ispiruna annabi Musa wino ɓe muñe nde ɓe jaɓi ɓe muñi go to jonta kadi Allah seniɗo wari martini ɓe lesdi go wa dammarna ma kana yasnau fir'auna min kalki ahlakna min kalki ma kana yasnau fir'aunu ko fir'auna laati ɗon no huwa wa gawmuɓe yimɓe mum min al imarati go e mahale cembinde ɗe ɓe laati ɓe ɗo maha a yiya pyramide ji jotta ha Misra ɗo ko woni iri majum Allah seniɗo wari halki ɗon go ɗum sooyi ɓe sooyi ɗum wama kanu yarishun e ɓe ko ɓe laati ɓe ɗon no ɓamta bi kasri ra'i yarisuna wa dammiha ko yarusuna yarfa'una min al bunyani ko ɓe laati ɓe ɗon no ɓamta
mahde cembinde mahde towɗe wa awrasna alqawma alladina kanu yustadafuna fil ardi ni addaceniɗo waɗi kadi jotta kam kamɓe go ɓe soyti ha de ko ɓe goni go ɓe sooyi kamɓe ɓe nafsuji maɓɓe ɓe ko ɓe mari fuu Allah